ɓe garde hewɓe noon mbiɗen ngari noon mbiɗen garde hewɓe min dendi golle ɓe min dendi golle tawno minen komin jayndiyankoɓe nde tawno minen komin jayndiyankoɓe kamɓe goni fasɓe amen ko kamɓe goni fasɓe amen kamɓe kadi goni yaadiɓe ko amen kamɓe kadi goni yaadiɓe amen kamɓe kadi min parnorto ko kamɓe kadi min parnorto ɗum waɗi ko kamɓe goni settidiɓe amen ɗum waɗi ko kamɓe goni settidiɓe amen o ko ceerno Djiby Ka wiyete oɗo jooɗiɗo ɗo ko ceerno Djiby Ka o wiyete on gandamo ga no feewi on gandamo ga no feewi ko jiyaɗo Allah moƴƴo ko jiyaɗo Allah moƴƴo almudo ceerno almudo ceerno dariɗo kadi e felo ceerno dariɗo kadi e felo ceerno ngo felo ceerno ngo minen gondi e galle Daka Média min gondi e galle Daka Média o kadi ngol noon min gaddorimo ko ɗum waɗi ngol ɗo lawol min gaddorimo beele kankone omo yiya ga beele kankone kadi omo yiya ga gandonmo kanko de o anda on gandonmo kankone kadi o anda on ɗo kalmi inde makko ɗo noon nde ɗo haali inde makko ɗo lomtimɓe min gardi ɓe o fof lomtima ɓe min gardi ɓe fof min garde e maire o kadi mbiɗen gardi noon kadi e maire o hono Alassane Diallo hono Alassane Diallo guila o nani emin gara gila o nani amin gara omo wondi e weltare omo wondi e weltare omo jaɓɓi min guri omo jaɓɓi min Gudiri tono fadi min tono fadi min hamin gari min gari min gardi Gudiri wuro min gardi e Gudire wuro minen ñaldi ɗon min ñaldi ɗon minen garde makko de ha ɗo min garde makko kadi ha ɗo wadde min beltinira on ɗum kadi wadde min beltinira on ɗum kadi gandon amin gonde makko e lawol gandon kadi amin gonde makko e ɗum kadi omo welti hen no kadi feewi omo welti hen no feewi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim min beltanimaɓe o wi ɓe calmini seernaɓe ɓe ɓe beltanimaɓe Alaji Abou Ndiaye e settidiɓe mum salminaɓe kamɓe fof omo salminaɓe kamɓe fof juuroɓe omo juuroɓe to juurotomi ceerno ɗo juuroto ceerno ɗo juurotomi ceerno alhaji Mouhammad Saydou juuroto ceerno el haaji Mouhamadou Ibn Saydou ɗo Allah andi so tawi tan hay sinno ko ɓurɗo jasde baɗoɗo Mamoudou Ba so immima Madina o wi Allah ne andi hay soko ɓurɗo famɗude Mamoudou Ba so immima Madina Gounas so yettima ɗo so yettima ɗo amin cikki ko ceerno amin cikkani ko pelli amin ceerno yettiɗo kamɓe eɓe pelliti ko ceerno yettiɗo saka noon kanko Abou Ndiaye saka noon kanko Abou Ndiaye e Abdoulaye walli Alaji Abdoulaye walliti wolle wala ko walliti o wiyete o wi Alaji Abdoulaye wiyete ko walliti so tawi yo Allah hebbino hono makko e leñol he yo Allah hebbino hono makko e leñol he yo Allah juutno gurdam makko yo Allah juutno gurdam makko duwanademo kam ko baak tan mataw ko so tawi hayso kala ko wedda e maayo ko mataw kala ko wedda e maayo ene wawi yaade hen ene wawi yaade hen kono kamɓe ɓe ɗo kam guila e duwaw ceerno men alhaji Mouhammad Ibn Saïd ha e duwaw ceerno Tidiane e duwaw moƴƴuɓe fof eɓe gondi e muɗum Allah noon andi oɗo alhaji Abou oɗo alhaji Abou o yaadi e ceerno ɗo wona makkatul mukarram tan wona madinatul munawwar tan kala ɗo koyngal ceerno Tidiane yaɓɓi o yaɓɓidi e muɗum ɗon andi on noon kanko woni duwaw kanko woni duwaw wona o duwanteɗo ko kanko woni duwaw kono noon ko paɗe ɓeydata darde kono ustata darde nde amin ñaagui Allah tan yo Allah juutno gurnameje mabɓe moƴƴina battane ɗe yo Allah juutno gurnameje mabɓe moƴƴina battane mabɓe ɓooya naftude tagore nde saabu gurdam mabɓe ko nafoore aduna o wona Sénégal tan wona Mali tan wona Mauritanie tan aduna ɓe nafata ko aduna o fof ɓe nafata ndiyam wona sara e neɗɗo juma wona sara e neɗɗo sa nani diine ko ndiyam sa nani diine ko juma e jama ɗum ɗo woni darde maɓɓe ɓe mbiyani ɓe maha paale ɓe mbiyani ɓe maha goɗɗum ala ko ɗeɗo gueɗe ɓe dari eɓe golla eɓe gollira Allah cuuɗi Allah e kañum e ndiyam ko jiyaɓe Allah ballitori yo Allah junnon ɓe ɗum moƴƴina battane ɗe ɓe juutde hen balɗe koko juutata tan ne kay hoolare hunde fof e aduna hoolare ɓuuri welde hay jogogal
hoolade ɓuri ɗum ko welde hoolade ɓuri ɗum welde place mo heeɓi o place mo Alaji Abou Ndiaye heeɓi o Allah adi hoolade mo Allah adi hoolade mo nelaɗo Allah adi hoolade nelaɗo Allah adi hoolade mo Cheikhana Tidiane hooli Cheikhana Ahmada Tidiane hoolimo ceerno men Alhaji Mouhamadou ceerno Seydou men Alhaji Mamadou Seydou radiyallahu taala anhu hoolimo ceerno Tidiane hooli ceerno men ceerno Ahmad Tidiane hoolimo ceerno Abdoul e julɓe ɗum weeɓani dendagal diwan o foof dendagal jaaɗen foof amin gondi e emin gondi e moon zahiran wa baɗi suuɗi hen e ko feeñi hen gondini on emin ñalawma hannde o noon ko ñalawma weltare weltare nde noon ceerno men ceerno Moussa wi yon waɗi hen konngol kono wawno gawde haala ka amin darti ɗo e jeyaɗo Allah goto eɗo wiye Abou Ndiaye oɗo ko almudo Abdoulaye Wolle Ndiaye ɓe dokki Ndiaye victoire e aduna Abou Ndiaye min kolluma noon amin jetti Allah e amin jettanma Allah e lawol moon an e ceerno ma Abdoulaye Wolle Ndiaye minen noon dennagal simno demanaɓe dariɓeɗoɓe e simno demanaɓe wonɓe min fecce wuuro ngo pecce 4 ma walla en pecce wuuro ngo pecce 6 hen pecce 4 ko mawɓe worɓe en calminima e dadio en bistima e wuuro he en belti goɗɗa mawɓe rewɓe ɓe kadi en bistima en calminima en belti goɗɗo mawɓe sukaɓe worɓe wuuro ngo kadi en beltinima on goɗɗo goɗɗa wuuro he ko sukaɓe rewɓe kadi ɓe ɓuuri de forage ɓe kan belti ɗo hande o nde ñalawma feccede heddide nde noon sukaɓe men wonɓe ladde diaspora caggal leydi ɓen tuggama e gardugol Abdourahmane Mo Demba Diallo e wondude Amadou Mamadou Diallo e wondude Adama Sekou Diallo e wondude Ousmane Diaby délégation sukaɓe utomɓe hay goto ɓe gatten Souleymane Dado en Samba Doundou en konno foti ɓe jettanma Allah e bettanma e ɓiɗɗo ɓe hen ne Gabo ɓe ne Congo haɓɓe naño fof e wonno ƴewde wuuro ngo dañede ndiyam ene miijono ene fewjade wuuro ngo dañede ndiyam Allah wondiri noon sababu o Allah waɗi ɗo e jungo Abdoulaye Wolle Ndiaye waɗa e jungo ma a totti min kettugol no nawri en min jiiɗi heɓorade min kiɗir noon o forage noon dañi ɗo o forage boye tati Allah ne wawi dokka balaji ndiyam ambaɗa jan huuɗo mangude wadde on bittumi lembide wonno wonde ko forage surtout demmo forage mbaylaji yo Allah waɗ hande noon ko sinno demɓe e mbaylaji janggo yo Allah hokku en victoire mawɗo kadi mbawa forage sinno demɓe forage mbaylaji mbaylaji wuurde kaba e mbaylaji ndinno ɗo hande janggo noon amin jiɗi mbaɗnami ɗum mbaylaji e wuurde kaba forage min kelo forage systéme Allah jarama jarama